إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنا نعوذ بك من البرس والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، ونسأله سبحانه وتعالى أن يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم احفظ غرباءنا في كل مكان، وقهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. جتود غودني الله جميل الله سبحانه وتعالى كان دو ان جتود ان ياغي ما جم اكسل يرمي اند بركيج يو الله جميل الله سبحانه وتعالى ودم اهوري من محمد صلى الله عليه وسلم كان كو يكوريج ماكو صحابه ماكو يببه بله ماكو فوف او واتمن ام بي يا رب العالمين مولي ما الله جميل الله سبحانه وتعالى نيو بيته دو برس نيو بيته دو كادي نيو بيته دو جزام kala dendangal nyabuji bondi yo Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala reen men hen dande men hen yo Allah reen men yeso e ciagal nano e nyaamo dow e les fof ya rabbal alamin yo Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala reen danniibe men to bayi wonde e der odo aduna fof wallahi sayarani e do'uuji men keeriidi di badanten beedo danni yankobe tingti hen e wonbe e leedele tubakobe tingti hen e wonbe to wiyete Italy wallahi e France en beedo fof en du'anima dumen en nyaganima dumen Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala yo Allah renbe kadi en kalfinibe Allahu jomiraado subhanahu mbietembe dido fitnaaje dido balawuji di odo aduna wondi ko enen e mabbe fo dindi chadele e musalla e torle ko be gondi ko enen e mabbe fo dindi kala dendangal ko neddo hibi ko Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala huddirani dum kala dendangal ko hebani ma andu ko Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala falani ma nganda ma akhta'aka lam yakun li yusibak ko wof ma ko abada dum hebatano ma wama asabaka lam yakun li yukhdi'ak kala dendangal ko wof ma dum ne waawano hebde ma bandiraado teddudo nganda toujours mbakkilo da ay Allahu jomiraado subhanahu kibbina juluji no feewi sa tukki tinema de e leydi ñaagoda Allahu jomira subhanahu wa ta'ala yo Allah reene kala dendangal to mbawda wonde ɗum ɗo ko wasiya haade men fuɗɗaade darsu men faade e kala dendangal julɗo koɗɗo e ɗanniiɗo fof en ñaagima Allahu jomira subhanahu wa ta'ala yo Allah reene suudaaki hay goto oɗo sa'a mo gonɗen e mun kala dendangal gueɗe koko darti ha laaɓi relation ngaji fof koko taƴa ha laaɓi ha heddi relation hakkude men Allahu jomiraɗo subhanahu ko on relation woni mo ganduɗa Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wa taƴata oɗo relation hakkude men e makko so wona ñande o hili antenne o ɗum woni antenne mo ganduɗa ñande Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala futniri ngeɗo nage bangge hirnage kono on ñande woni relation hakkude men e makko taƴa ha laaɓa ceeɗo hayso neɗɗo tuubi yaafetaake gaaga dame ɗe fof ina udda to bange oɗo aduna susteji fof ina guddi dame mumen leyɗele fof ina taƴi frontiére no taƴi enɗameji hakkude mumen e kala dendangal jamaji e jumaji ina gudda abiyasoji fof ina gudda ha laaɓi e kala dendangal gaare suji ina gudda kayitaji fof natti fewnede hay étranger goto bismetaake hay goto riwetake kadi yalta yimɓe nani coka e galleji no coka e cuuɗi no coka e guure so tawi Allah hollima ɗum ɗo ko yimɓe gone mun hande so ɗiɗo ɗeɗo guure mawɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo guure gurnoɗe e nemaji ɗeɗo guure gurnoɗe e moƴƴireji ɗeɗo guure ɗe yimɓe dogananno so tawi Allah hollima ɗeɗo guure hande soɗe jaltinama e tidi so tawi e yiɗiɗo beddaji e najat cikkata mataw ko allam tagna bil ams mbiyata ko ɗum ɗo de ille wona ɓeeɗo gonnoɗo ɗum ɗo kam mate wona ko pari wondo ille mataw wona pari wondo ille mataw wona rom wondo ille mataw wona pikini wondo ille mataw wona ɗahran wondo ille mataw wona ambrique wondo ille mataw wona noon noon kala leydi nde Allah holluma hande sa yimɓe ɓe no dogui ina naati ala fo ko coynoɗa so wona polon e colon ina diwa ina jirlo ina pofti
tawa yimɓe ina naati e cuuɗi mumen ina cuki haatiide. Ɗum ɗo wawi ɗum ko bawde Allahu jomiraɗo subhana. Oɗo aduna ina yettino e développement mo ganduɗa hono makko hulɓinade ala, emo yettino e ɓamtade ɗe ganduɗa hono mum hulɓinade ala. So tawi on ƴeewi e nder ɗiɗo duuɓi ɗe gonɗe ɗe mum cakkitiɗe ko gazul fada yimɓe gonno e mum. Hanti affaire leydi ndi ɗum natti wadde tubakoɓe, ɗum natti wadde leyɗele ɓamtiɗe. Chine en, Russie en, Amérique en, leydi ndi wurnude ni on saaha hanti ko hakkillaji mabɓe giwino hen ko wurnude weeyo ngo ɓe mbaddanno e mum. En jiyaɓe ha jotti lewru, en jiyaɓe ha ƴetti sahlikaji mum en cingi e weeyo foof. En jii kala dendagal sahlikuji e réseau ji mbaɗama, en jii kala dendagal bomboji ko ina wara yimɓe fewnama, kala dendagal kono halkire yimɓe fewnama, kono fasna ndiyameji gueji fewnama, kono fasna ndiyameji maayo fewnama, kala dendagal ko ina felle e wuuro heddoɗon duuɓi capanɗe jeegom, duuɓi capanɗe jeetati, duuɓi capanɗe jeetati, ɗum ɗo foof fewnama. Ina joɗɗina ɗum ɗo foof joɗɗinira tan, goto foof ina moftani goɗɗo, ina yiiɗo ko wardi goɗɗo ma walla ko rentori, kono mbiyaten koko wardi goɗɗo nde wonno wona ko rentori. Bandiraɓe tedduɓe, ha Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala iwre men bangge goto, addani men ministére yel mum, soldatel mum ɓurguel famɗude e soldateɓe Allahu jomiraɗo subhana. Guel ɗo ganduɗa e famɗude magguel hay goto wawa yiide guel, hay goto wawa yiide guel, yitere yiyata guel e famɗude magguel. Bandiraɓe tedduɓe, ko guel ministére yel tokkomurguel de guel Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala adde e men. Belma ha Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala o holle men wonde inna batsha rabbika la shadid. Jawlande Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala ɗum ina sattino fewi. Ganden kanko woni zul quwwatil matin, kanko woni joom sembe tiɗɗo, ganden kanko woni mo ganduɗa cembinɗo, ganden kanko woni mo ganduɗa Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala mo ganduɗa mo perdin oɗo aduna foof, o liɓa commerce aji oɗo aduna foof, o liɓa seernaɓe oɗo aduna foof, o liɓa lamɓe oɗo aduna foof. Kala dendagal ko woni oɗo aduna o waɗa ɗum ha laaɓa hay ndiɗo leydi ndi gonɗen. Ma Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala sowndiɗo leydi, a faami de. Wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama, ndiɗo leydi fof ma o wanɗi tamande, o tamani kanko goto ñalawma darge. Wassamawatu madwiyatum biyamini, tawa asmanuji ɗi fof ewo teɓɓuriɗi junngo makko ñaamo, ewo teɓɓi ɗiɗo asmanuji fof e ñaama makko, kanje foof eɗi ndeeƴi, a faami de. On saaha yimɓe fof daaro e yeeso Allahu jomiraɗo subhana. Wadde hannde ɗeɗo balɗe ɗe gonɗen Allah subhanahu wa taala holli men bawɗe makko. Bandiraɓe, haade men e woɗɗoyde e windande he ko wajibo gaddanen yimɓe ihsaiyat, ko gonɗen oɗo ñalawma hannde mo gonɗen e mum inchallah, ma en gaddan yimɓe taw homo kabaru corona woni e aduna he, hoto oɗo ñaw yarata. Bandiraɓe tedduɓe, hannde e nder aduna he oɗon gandi oɗo ñawta yarata, adadul musabun fil alam, oɗo ñaw heeɓi e nder oɗo aduna hannde ko ujunnaji temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe joyyi e temeɗɗe jeegom e sappo. Oɗo saaha mo gonɗen 250614, ujunnaji temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe joyyi e temeɗɗe jeegom e sappo e nayyi, ko ɓen woni ko oɗo ñaw heeɓi. On paami de, on paami ko ɗum woni ko oɗo ñaw heeɓi. oɗon gandi hono foti yimɓe mayi e nder oɗo aduna e oɗo saaha mo gonɗen hannde ko oɗo ñaw wari. Guel ɗo ñawyel tokisa oɗon gandi hono foti wari, wari ko ujunnaji sappo e temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe joyyi e nayyi, ko ɗum woni ko oɗo ñaw wari. Kadi oɗo ñaw o fuɗɗori koto ɓurɓe mawnude to, ko ɓurɓe foorde to, ko ɗon ori Chine ɓe ganduɗa hay lamɗo mabɓe o ko ɓoyani ko wa haali. O wi taqaddumu Chine, ardugol ngol ɗo ngol Chine woni e mum e ndeɗo ɓamtare oɗo développement mboɓe gone e mum, hay goto wawa falade. Ha Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala wurte mabɓe oɗo feirus ɓurɗo famɗude e feirus aji ɓe ganduɗa yitere wawaji ɗon, ɗum woni feirus corona. Bandiraɓe tedduɓe, on jiya hannde iktisade mabɓe, économie mabɓe no wayi, no fukkori e leydi, ko noon ha économie ji mayɗen fof pukki e leydi. Leydi ndi ganduɗa ko milliard pawɗe neɗɗo woni hen, so tawi ɓen jani firti ko aduna o fof yani. Bandiraɓe tedduɓe, firti ko aduna o fof yani. So tawi on ƴeewi ma on taw, a faami de, hannde hono foti ujunnaji ko ganduɗa woni Chine ina gonde oɗo ñaw, ko maayi hen ujunnaji mum tati pawdi, ko kamɓe gardino kala dendagal ko maaya aduna he feirus corona, ko kamɓe gonno leydi premiéme ne wonno ko to ñaw o fuɗɗi. Kono ƴeew hannde Italie waɗi égalisation, hannde Italie waɗi égalisé ha ɓeydi. Bandiraɓe, ko ɗum ɗo fof hulɓini e ñaw he. ƴeew Italie hannde ujunnaji mum tati ina fawi ha woɗɗi, haɓe dattima Chine, ko mayno Chine ko hannde ko mayi Italie ko ɓuuri hewde. Bandiraɓe, eppi ha joni ko haala tuɗɗa wari wonto, yimɓe koko kuli ina dengue ina puttini guite, to doga nani to hucca ala,
kala jiiɗo boowal ko fallantere tolni bandiraɓe tedduɓe koni ko allahu jomiraɗo subhanahu wa taala hulɓini amrik ɓeɗo tumateɓe wiyeteɓe kamɓe gaddi ñaw o kabaruji ɗe ganduɗa ko kabaruji allah subhanahu wa taala andi sellugol mum e wasi mum sellude hande oɗon gandi tooɓe jarata mabɓe fodde temedde ɗiɗi e yimɓe joyo woni ko mawi ɗum woni tooɓe jarata eɓe jogui leyɗele mabɓe ko wayno folorida e leyɗele mabɓe goɗɗe nan toon so tawi e ƴeewi hande a famide ko couvrede fe woni toon hay goto yaltata ko rabɓide ko tan leyɗele adun ɗe foof hande goni koye 41 bandiraɓe tedduɓe so tawi e yeehi France ko woni toon ko oɗon gandani koye mon nde wonno wonɓe France ɓuuri hewde étranger ji men kamɓe eɓe gandi ko woni toon gaare kabre amen ko woni France bandiraɓe tedduɓe oɗo ñaw hono makko e hulɓinade ala en ñaguima allahu jomiraɗo subhanahu wa taala yo allah faabo e nder ihsaiyat e almustajaddat woni gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe kesse ɗe gonɗen e mun hande kabaruji kesse garɗe hande ɗe gonɗen e mun Espagne fodde ujunnaji sappo e goho a famide ko yarata e virus corona ko ɓuuri famdude ko ɗum woni ujunnaji sappo e goho ko heeɓi ko mayi ko ujunere mum fawi ha woɗɗi bandiraɓe tedduɓe so tawi on naati e leydi Saoudi ɗeɗo leyɗele ganduɗa koɗe ɓamtinode kala dendagal ɗeɗo leyɗele kalten koɗe keɓno e ɗiɗo duuɓi foof ɗe mbaɗi ɗum koye kaɓorde fewnude kaɓorde Chine eɗen gandi ko fewni e kaɓorde e nder ɗiɗo duuɓi kono wara yimɓe hay goto anda no foti Italie hono homo andi kaɓorɗe mabɓe ɗeɓe jogui hande no foti homo andi Amérique hono foti kaɓorɗe mabɓe kamɓe goni meilleur jogui hewde kaɓorɗe e nder aduna he e forde kaɓorɗe hono mabɓe no famɗi hen bandiraɓe Français oɗon gandi ko woni toon bandiraɓe tedduɓe Espagne oɗon gandi ko woni toon ɗum ɗo foof ko sibaqut tasallu ɓe mbaddata ko ada ɓuura wawde armé gaare jawɗen keñoɗen ɓuura hewde armé woto kaari fidemi Angleterre so on ƴeewi hande ma on taw fodde ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi woni ko ɓuuri famɗude wonduɓe e corona ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi woni ko ɓuuri famɗu ko mayi hen ina heewi bandiraɓe tedduɓe ha premier ministre mabɓe mo ganduɗa kanko o daari e nder ensemblée mabɓe o haali o wi ista iddu li fakri ahibbatikum keɓloɗeno ceerduɗon e yiɗɓe moon kanko haali ngol ɗo konngol yimɓe foof ina ƴeewa bandiraɓe tedduɓe firti ko ɗen ƴara nde yettima kaddi bandiraɓe Israel leydi yahudi yankoɓe ne ganduɗa yahudi yankoɓe aduna ɓe fof leyɗele hefreɓe ɓe fof nden ne joɗɗini Israel ko Israel woni wuddu mabɓe hono no wuddu worata neɗɗo so wuddu taƴi neɗɗo mayi oɗo Israel hande eɓe jaara e yimɓe waɗaɓe 41 million ngaji mum ina keewi kono so tawi e ƴeewima e taw fodde temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ɗum woni koɓe kiisi wonde ko fuɗɗi ko corona fuɗɗi heɓde bandiraɓe tedduɓe eɗen gandino wawa taw ɗin kabaruji cellani walla taw ina ɓuuri ɗum bandiraɓe tedduɓe ko corona fuɗɗi heɓde toon so tawi e ƴeewi Iran ko corona fuɗɗi heɓde toon ko corona naati e mumen kamɓe Iran koɓe puɗɗi haalde gouvernement mabɓe haali eɗen gandi ɓe kalata gonga kono koɓe kaali ko fodde ujunnaji sappo e jeenayyi neɗɗo gonɗo e virus corona ujunere e temedde nayyi e capanɗe tati e tati ko mayi ujunere a famide e temedde nayyi e capanɗe tati e tati ko mayi hono muni hulɓinade ala ƴeewa oɗo saaha mo gonɗen e mum virus corona ko wari ko ñawi mbiɗon ko wonde oɗo ñaw fodde temedde ɗiɗi ujunere mum ina fawi ha woɗɗi bandiraɓe tedduɓe so tawi on ƴeewi kadi eko oɗo ñaw kadi waɗi oɗo ñaw kala dendagal ko wiyete ko a famide kala dendagal société ji uddama kala dendagal société ji e nder aduna he hande ina famɗi société keddiɗo gollude kadi e leyɗele ɗe kala dendagal leydi yaltini min tere mum yo jalto honono yahoɓe guerre mondial contre corona yoɓe jaltuɓe kaɓuraɓe kaɓuyae corona goto fof nani haala wiye kañum hande ko woni koye haare ɓurne mawnde haareji ina yaltini min teremi yo kaɓɓe corona kono est ce que oɗon gandi stratégie mo oɗo kaɓirta ɓe homoɓe kaɓirta e corona ko nannude yimɓeɓe e galleji mumen keeɓa dame ɗen daro hay sa yalti ko min tere jaggatma fima nattinma ha yoga e ñawɓe jiiya hen a famide so neɗɗo waɗama e 41 so garde o yeebima tan jomum doga yaaha so dogui kadi yimɓe diwɗum hono ko jiiɗen jordani ñandet ko ñawɗo goto yalti dogui ndeɓe jiilu yimɓe haaɓe jiitimo ɓe jaggimo kala lawol ngo rewngol o rewnoɓe keɓɓigo lawol ngo ɓe jaggui foof kadi ɓe mbaɗoy ɗum e 41 bandiraɓe tedduɓe koni ko allahu jomira subhanahu wa taala heewi doole oɗo saaha hande aduna o foof koko immi ina holli lana halatu tawari belma yoɓe mbat feere hono oɗo ñaw iwre aduna he kono ɓe jiyata boɓe kaɓata o ko ɗum woni ko hawni hen bandiraɓe tedduɓe kala dendagal médresse aji uddama haalaɓe ceer hay ndiɗo leydi ne gonɗen e mum leydi mali ɗo corona ɓe mbi yottaki ɗo allahu alam allah andi so tawi ko gonga walla ko fenade kono ndiɗo foof médresse aji amen foof guddama haalaɓe ceer bandiraɓe tedduɓe
hulde korona wana hulde Allah de ko hulde korona bandira kala denda ngal rihlaji al jawiya wal bariya wal bahariya dum do fo mughlaqa tamaman kala denda ngal to avion ngaji jahanno to bato ngaji e mobelaji jahanno dum do fo so tawi on jeewi ma on tawde do leedele hande guddi dum hala be cer guddi dum hala be cer kala dendangal ko wete wasailun naql gila e metodo je ha e taxi je ha e dendangal hay sartaji bamdi so tawi e beedi hen sayidi bi hay sartaji bamdi hande darima bandirabe tin dum do fo hollat men ko yi en gando Allahu jomirado subhanahu wa ta'ala kala dendangal gure de aduna o fof woni hen ko alhijru sihhi dum woni ko wiyete 40e kala dendangal neddo koko wada e galle mun yo jodo 40e woto yaltu sa nyamde ma gasi ko an andi so yarde ma gasi ko an andi ko heege dum ko warta e dela o do 40e ina buri hewde ko ko o do corona wala sa bandiraabe teddu leede le urbe de fo hande ko dum do woni ton so tawi on ƴeewi hande e nder nyalawma goto ko malayinul kammamat woni ko ko hippate e kine ko ko million ngaji mum pewdete be kali be bi shin tan e nder nyalawma fo ina fewna million ngaji tati jiida e leydeede keddiide ko pewno ko dum wadde hay woni info ji goddi jaltudi be bi hay ko wiyete kayitaaji nante wiyete ko awraqul marahid woni kayitaaji battedi e taado do woni pile battede e taado de pour so tawi neddo yehi ladde ha gasi ko ko labbinorto ko gaccionaki dum do e hoore mun manki hande e leydeede kewde de wonno fewnannoobe dum do be fo be natti dum do fewnube kucce ko wiyete ko kammamat woni ko habbate yinde ko be kucce dum do e be pewna dum do fo hollata men ko hewde Allahu jomira subhanahu wa ta'ala dole bandirabe teddu ko liko Allahu jomira subhanahu wa ta'ala hiwi do to bangi men mo on jaw tarikhul islam hitaade gila hitaane hande ujunere a famide e temedde nay pawde gonden e mun e tarikhul islam e meeda nande nyalawma mo jumaaji udda mo ngurden e mun so wana o do nyalawma hande o do nyalawma hande goto fo yo windo mo e tarikh o do aljuma ku buri hewde jumaaji aduna he 98% wala 95% dido fo ko uddaade hande woto yimbe juulo juma bandiraabe tuddube khashiyata corona fof ko hulde corona bandira fof ko hulde corona yewe dido jumaaji e jamaaji fo no guddira fo hulde corona hay leedele takkiide men de gila senegal en allahu ala murtani kam mi heɓani info mum ko naaɓe kono senegal kam uddi e leyɗele kewɗe enene koye men en uddani kono yama udduye hay hanke oɗon gandi ko riño wonno toon majlisul ala islami ɓe kolli wonde ɗum ɗo jottako eɗen gudda jamaji yo yimɓe kucce jamaji juula janga lorli kino ñaago Allahu jomira subhanahu wa taala yo Allah dandu leyɗele julɓe foof e oɗo ñaw danda hen hay leyɗele heefreɓe nde wonno enen fof kodde e nder oɗo aduna bandiraɓe teddu dum do fo ko kesi di ganduda kesi corona di gonden e mun hande o do saama gonden mun hande bandiraabe teddube wadde ko dum wadi de do windane biidan ko corona mo gonden e mun o ko fursa mawdo wonande du'aat ko fursatun li du'aat e heyma noddo e heyma noddo faade Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala tinno al siftenoore yimbe de wonno neddo seraani koko dogata maayi tan ar siftonoɗo ɓeeɗo dogoɓe maayde ina doga maayde toujours jamma e ñalawma ɓeeɗo rentotoɓe maayde e kala dendangal laawol en mbiya rentade maayde moƴƴani wallahi rentade maayde ina moƴƴi kono sa rentima maayde sa wari hoorema e rentade maayde firti an rentugol ma ala ko nafi kala dendangal laawol kuccingol neɗɗo e maayde neɗɗo heewi ko docte woɗɗo ngol no wayuri foof tawa neɗɗo anda ndeɗo maayde ne dogata woni ko yeeso mum ko ɗum woni ko du'aat en ɓe kalanta mon waajotoɓe ɓe ko ɗum woni darde mumen yooɓe kollumen enen fo wonde ndeɗo maayde woni ko yeeso men wona caggal men saga eɗen dogani maayde dogotako kala dendangal ne dogɗa kuccuɗa ko e maayde ko kañum woni ko doganta maayde dogataki dogante bandiraɓe dogata tan ko adaɓ allah jamma e ñalawma kono e dogata goɗɗiɗɗa maayde qul innal mawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum wiɓe ndeɗo maayde ne dogaton ndede ko yeeso mon ne woni bandiraɓe wallahi fi dalika hikma wallahi ɗum ɗo de ko hikma mawɗo ɗum ɗo ko hikma mawɗo to bangge Allahu jomiraɗo subhana woto sohliri ndeɗo maayde woto sohliri hulde tan jammaji an ka puttiɗo guittan kala kabaru haala kula puttina guite ɗen ƴona ala du'aat en woni darde mumen ko haalande yimɓe yo mbaɗ feere cohlira golle nafooje kalane yimɓe yo cohlir golle nafooje gabla hujumin mawt ko adina ndeɗo maayde alata imen de wonno Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko woni tagɗo maayde e gurnama khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala hawo ƴeewa o jarribo men o ƴeewa homo men woni gollowo golle moƴƴo homo men ɓuuri moƴƴude golle Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o waɗi ɗam ɗo gurnam tan ko duwala o waɗi ɗam ɗo gurnam tan ko yamber ara
ko dum do de ko ndedo yidirde woni ko ngura tan e mun hatta yiri sallahu al-ard wa man 'alayha ha allah jumira subhanahu wa ta'ala don te dido leedi o wombe dido leedi hono no wirani arwahun wala arhamun tudfa wa ardun tabla arhamun tadfa wa ardun tabla ko rangaji ina jaltina bibbe ina joddina leydi ina jagga ina rinko ko ni woni ko yimbe gurdata hade darnge e arde bandiraabe be do jibinte tan be do maay ko ni tan woni ko gurdaten wadde dum do ande do maade woto wajmon ko dum do woni ko wajitobe kaalade mon e he mon musibbe kala dendangal sababuji maade no certiri fof kala fasongaji maade no basiri nandu fof kono de do maade kam ko wotere ne wayli taako wa man lam yamut bisayfi mata bi ghayrihi o yi man lam yamut bisayfi kala mo maidani kala mo fiya ka kural mai wala fiya sira wa mai wala wodi ko fiya mai ma ya ku jida imun ta'addadatil asbabu wal mautu wahidu maide de ina serti sababuji maade certade kono maide de ko maide wotere ko sababuji dino certade bandiraabe ko dum do woni ko andube be sernabe wajitobe ko dum do woni darde mu en e der odo virus bandirabe wa khayru min zalika qawluhu ta'ala dum do budi moji de dum do foko kongol ta Allah subhanahu wa ta'ala bina fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun so tabi la jal mabbe ari so tabi kay isinyeni hante anka jahob ko lakhal kuccuda wa sa'al yeltinde ala fadhami salmina bibbam fadhami wayno debbam fadhami rokko odo ko ko halfinno kam fadhami yaato mi ara be yidi yaade taalo hante kay gasi hay jamaa yaata saga taalo de bandiraabe so yonani kadi hay goto wardema heewi ko nyawe e der odo feydus kolona ko silli hen ko ujunnaaji chafande woni ko silli bandiraabe teddubi wada kule kolona dutte e allah jomirado subhanahu wa ta'ala tuba non allah jomirado subhanahu ko dum woni ko wajitobe kaalanta mon jam e nyalam ko dum do woni mawqi fudduat ko dum do woni darnde wajitobe wana wajitobe adobe in kulbina yimbe peje mom boni e mayi kolona katu jin e wajotobe ko wajotobe be ganda wawbe lelnude berde yimbe de kuccina dum ene Allahu jomirado subhana yo tubu yo jangu qur'an falawla iz jaahum ba'suna tadra'u e ko hadi koronade ale mabbe de be kuccay Allah be ngoya be nyaago Allah be lorlikino ha Allah jomirado subhanahu wa ta'ala ya fodumen walakin qasat qulubuhum kono berde mabbe juri be cari huccide Allah be guddi jamaaji mabbe be calti julde galleji uddugol jamaa bonani ha futi e wasi julde galle bandiraabe teddube en nyaagimo Allah jomirado subhanahu wa ta'ala yo Allah tabitin men e diina kudum do woni darnde wajotobe se ngiwi don darnde yimbe be ganduda ko wofobe Allah jomirado subhanahu darde men enen addanbe odo aduna odo bone darde men enen addube koronaabe ko enen yimbe be ko enen gaddi korona bandiraabe ko enen gaddi korona enen wofobe Allahu jomiraado subhana kulli bini adama khata kala dendagal bi adam ko gofo wa khayrul khata'ina tawwabun buri mujjide e wofobe foko tuubobe e heyma an zinowa jamma e nyalawma Allahu jomiraado subhana wa ta'ala ina fudi ko yafoma ina yafoma sa ruttima rutto e joma ey ma gujjowa jawdeere janane jamma e nyalawma Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala ina fodan ma koko ya fotama rutto e joma ey ma nyaamo riba jamma e nyalawma Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala ina fodan ma koko ya fotama rutto e joma ey ma badaw shirku jamma e nyalawma Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala ina fodan ma koko ya fotama rutto e Allahu jomiraado subhanahu ehey ma debbo ciuritido bo bone mum fofuni e bobal Allahu jomira subhanahu wa ta'ala wi ko teftata kum ina fudi yafadema wat fere ndutoda ku buri hawnade bandiraabe teddu ku buri hawnade yewe odo sa am gonden wi annobe minen min baawa wadde ko amen e botuji ben hande matti murnade gila do pales so tawi e murnorade e murnoraki wonde Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala yamirma o wi yudenina alayhinna min jalabibihinna imurna laki yamrara Allahu jomiraado subhanahu huli kolona imurnima bandiraabe teddube mbela do en potani jogade mawqif mo mantriden kolona mbien kolona e jaraama de wonno o murnibe be ganda e be ballanno men no gofirden Allahu jomiraado subhanahu debbo gaccowa awre mu yimbe ina jeewa
debbo gaccowo awda mum yimɓe ina ƴeewa, debbo gaccowo sukkundu mum boowal yimɓe ina ƴeewa, debbo baɗowo banndiyaagal jamma e ñalawma. Kala denndaangal en ƴeewii hannde, kala denndaangal ko ɓurnoo e heewde waɗannooɓe boneeji fof e ɗiiɗoo otelaaji fof uddaama haalaaɓe. Kala waɗannooɓe boneeji e ɗiiɗoo otelaaji ko ɓuri heen heewde hannde otelaaji fof nguddaama haalaaɓe. Hayso joomum yiɗii fijjoyde e worɓe janamɓe, walla worɓe so njiɗii fijjoyde e rewɓe janamɓe, hannde ko ɓuri heen heewde keɓataa. ƴeewee mo njiiɗaa fof ina suddi hunnduko mum, hay won e nokkuuji ɗi ngannduɗaa a faamidee to hijiri sihii waɗaa toon to ɓuri heew, tawataa ko hay debbo e gorko a faamidee taw ina goɗɗondiri. ƴeewee ɗoon so tawii on ƴeewii kadi ma on tawa hannde ooɗoo sahaa mo ngonɗen e mum e kala denndaangal nokkuuji goofi Allah ɓurɗi heewde e aduna hee koko uddaa. ƴeewee to ngannduɗaa to Hollywood to film uji Amérique ɗi tuurneteenoo ɗoo ɗoon e hoore mum, kala denndaangal jaiza Oscar, mi anndaa ko Oscar oon jaiza e hoore mum koko darnaa pour jouer ɓe film uji ɓeeɗoo a faamide jaiza mbo ɓe dokkatenoo ɗum ɗoo fof koko darnaa banndiraaɓe. ƴeewee zuwannooɓe baloŋaaji ɓe mbaalano ɗoon ƴeewde baloŋaaji mumen haa weeta haa naange fuɗa, taw oɗon calii hokkude Allah waktu ɓeeɗoo fof hannde baloŋaaji mumen darnaama. ƴeewee hannde hannde noddatee ko seernaaɓe, noddatee ko doctoreeɓe, noddatee ko yimɓe annduɓe affaire laaɓal ko ɓeeɗoo tat hannde aduna o hatujini. wallahi allahu akbar, ko Allah subahanahu wa taala hiiwi dole aduna o hannde hatujini koye yimɓe tat, hatujini koye seernaaɓe lelnooɓe hakkillaaji, ɗum aduna o hatujini. Hatujini koye doctoreeɓe safrooɓe, aduna o hatujini koye yimɓe toppitiiɓe affaire laaɓal ko ɓeeɗoo tat. eɗen ndenndini kaalisaaji milti milliard uji, eɗen dokka ɗiiɗoo zoir uji, hoto darnde zoir, hoto darnde ikibaaji men ngoni e ooɗoo corona banndiraaɓe, hoto darnde coupe du monde woni e ooɗoo corona, hoto coupe de afrique mate ɓe majjii, hoto cristano en mate ɓeeɗoo kam majjii, hoto ɓeeɗoo ngoni, hoto joueur on Sénégal e joueur on Mali e joueur on Mauritanie ɓeeɗoo zuwannooɓe ɗoo hakki coupe de afrique, hoto marchel en ngoni han, hoto Manchester en ngoni, hoto ɗiiɗoo joueur aji joueur uji ɗi ngannduɗaa yimɓe mbaalannoo ƴeewde ɓeeɗoo fof majjii. hoto chanteur uji men waalannooɓe yimɓe jamma e ñalawma, hoto yimannooɓe ɓe mbele ooɗoo ñaw ko fuɗɗi koo won chanteur noddaa, mbele concert aji maɓɓe darnaaka. So tawii won ko ɓe nafannoo kay ɓe ngara. kala denndaangal ko aduna o ɓamtii hannde ko kuccuɗen e ɓamtude fof ɗum ɗoo ko kecce bolle puyɗeeje coɓɗe ɗe mbaɗaaka barke ɗe nafataa. ƴeewee ko ɓamteten koono way jaas, ƴeewee ɗiiɗoo fuɗɓe leur uji ɗe ɓamteten e ko ɓeeɗoo mbaɗi. sonaa eɗen ndenndinde kaalisi eɗen dokkaaɓe moƴƴo oo mahana men juma e jama gasii bonɗo oo kam uddire ɗum juulɓe ƴettoroo ɗum juulɓe. ƴeew ɗiiɗoo chanteur uji ɗiiɗoo kaaliseeji ko ndenndinantee ɗiiɗoo milti milliard uji ko ɓe dokkatee, hoto darnde maɓɓe woni e ooɗoo corona. hay woni joueur uji gonnooɗi Italie ɓamee avion ŋaaji njaawnii ndogi gila frontiére uddaaka, mata ɓe mbaawaa heddaa ɗoon so won ko ɓe mbaawi, so ɓe mbaawi bii yo ɓe mbat corona bii, yo ɓe mbat corona bii banndiraaɓe tedduɓe. yimooɓe so tawii won ko mbaawi yo ɓe ngaara, kamɓe fof yo ɓe njantondiri doole maɓɓe banndiraaɓe. ooɗoo ko message faade e kala denndaangal woofooɓe. aduna o fof ngannden o ruttotoo ko e yimɓe tat, o ruttotoo koye annduɓe go'o. ɗimmel ngel o ruttotoo a faamidee, so ruttiima e annduɓe o gaynii, o ruttotoo ko e doctoreeɓe caggal nde ngannduɗaa ko cellal, o ruttotoo ko e laaɓal. wallahi suka gooto ina winndi binndol ngol no laaɓi no feewi, o wii hoto wullannooɓe e noppi yimɓe ina mbiya tuubakooɓe peewnii njanngii njanngii haa njottiyiima dow asmaan, enen haa jooni eɗen jannga affaire laaɓal. o wii ƴeew tuubakooɓe hannde kamɓe fof ɓe njippiima dow asmaan, ɓe ngartii ɓe njooɗiima e ndiiɗoo leydi eɓe jannga affaire laaɓal. corona fof noddi ko laaɓal. allahumma lak alhamd. ooɗoo diine l'islam kanko woni diine timmuɗo. so tawii e yeebiima l'islam feere maa bonii aduna, feere maa bonii laahara. eɗen nganndi ƴeewee corona no wayi e leyɗeele heeforeeɓe ni, est ce que ko noon wayi e leyɗeele juulɓe. en mbiyaani Allah woni koye yoftaade heeforeeɓe nde, wonnoo so Allah fellitii yoftaade, so yoftiima heeforeeɓe ɓee koye men o hucci koye, en mbiyataa Allah woni koye yoftaade koye. Allah anndi tawii koye yoftaade walla walaa yoftaade. kono eɗen nganndi ñaw oo ko waɗi heeforeeɓe koo waɗaani ɗum juulɓe. enen eɗen jamiraa e ndeer jamma e ñalawma, a faamidi e yiyen lawƴu jeese men e juuɗe men e kunuɗe men e koye men e noppi men e koyɗe men fodde laabi joyi. ɗum ɗo woni diine l'islam banndiraaɓe. message sakket hoto kuccuɗen mbiɗen ko ila dourat faade e ɓeeɗoo laamɓe, ɓeeɗoo laamɓe ɓe ngannduɗaa laamɓe bewɓe banndiraaɓe tedduɓe, laamɓe tooñooɓe. awqifu zulm, ndarnee ngeeɗoo tooña ngel nge tooña toon ɓiɓɓe leyɗeele mon. ngannduɗon Allah subahanahu wa taala waɗi ɗum ɗoo ko yoftaade mon. ƴeewee ooɗoo ñawnde ari hucci koye laamɓe mon. hono fodi président ji hannde ngoni e ndeer quarantéme,
hono foti dipiteje hande de ganda maybe pak ngubuya hay ubbobe hay janay seji mu en badaka dipiteje maya taba hay janay seji mu en badaka dipiteje iran hono foti may be do be ganda iran kala dendangal leedel julbe be pusi be bari yimbe halabe char siri be bari ton halabe char halab be pusi dum ha dati be pusi musul ha dati be pusi falluja ha dati be pusi leedi iran di fof ha dati be pusi kala dendangal leedel hal dati be pusi nigeria kala dendangal nokuji shi encore be pusi kono yaw o do nyawde arata nadde mabbe iwde koto genale mabbe to Fadimatu Sughra woni to woni genale mabbe kom ko ton iibi to be badanno shirko to be tallato do edidi ebe nyaama ebe biye ndido leedi ko barke woni hen ko modjere yebede de corona adi don wari ko wonnobe don be halabe cer heddibe ndugi njalti hay goto andan foti ma iran hay iran e hoore mun andan foti ma jiata ko yimbe ina chama ilabi sabo wodo corona yebe najaf ton be biyanno a famide ko wiyete ko turabu karbala be biyanno ko leedi karbala shifa un min kulli da ina safra kala dendangal nyaw de nyaw kala na adi don wari be keddibe ndogi hande ko kuvulte fe won ton hay goto yalta tawa leedi koy tawa koy leedi hebe jabbata be nyaamani bandirabe teddube holli men kala dendangal fenani en ded lambe bonbe lambe jasbe be badaka barke ko dum woni ko jiide de keli kala dendangal no kuuji ngel no feew rusiel nyawyel burngel famdude e nyawuji ari heli dankiji mabbe ari heli balde mabbe ari waribe ari fusi ensembleji mabbe hay kala dendangal e dido riñoji dibe batte joni fo be badal dum ko ala dariqil video hat video ngudita video galle ma o do uddita galle mun njoddo don god fo ina jeewo video ina halda e goddo e kono wana kay kawden france wala kawden amerique wala kawden to hay god hawrta e goddo hay god tiida goddo ara e mun so tawi e isli hakkunde tuba koobe hay goto hetta hanki ko sawi no Allahu akbar hay goto heddotako hande ko sawi isyo hay goto heddotako aduna o wuri tan ko ikulol aduna o wuri tan ko ikulol bandirabe tiddum ganduda deedo leydeere e der dido dubi sharikatu silah deedo dido susteji pewnoji kabbodde odon gandi kobe hono foti kabbodde be pewni ebe jogi kaborde de ganda so de bomba ma e aduna he hay goto heddota ko biimi kala leedi ni be bombi de en kaborde leedi ni boni naga zagi eden gandi dubi chapande jeegom woni hande dubi chapande jeegom ko bombo bombo no ton ngel bombo yelde e jasi ngel bombo yel ngel jidon hande ngel wanani hay 1% e dido bomboji pewnaade hande dido buri ngel bonde laabi temedde bandiraabe kono jeew ngel bombo yel bonde mun ha joni ina kontine e nder odo adun so tawi e jeewi na do ngurna malma immaade tege ha yotti hoore ko maaje taari ma bangeji di fof tawa corona so jaggima so wodi ko 1% wodi ko maaje tama corona jaggi kon so tawi e jeewi ngurdam ma enen ko gonden ko immaade tege ma ha hoore ko maaje bolde taari ma hen tawa ada andi ko Allahu jomira subhanahu wa ta'ala goto woni udditan do madama kono huccitaima ko tuba hande odo aduno wuri e mun a fami de wuri ko den jaade e kulol e futtinde gi goto fo wiyanno ko tuuba ko tuuba ko tuuba hoto tuuba ko be mon goni ngare nodde tuuba ko be ko qul haatu burhanakum ud'u shurakaakum nodde tuuba ko be mon nodde wallodirannobe Allah be cikkundon won ko baawi ko tuuba ko do baawi hunde fo nodde tuuba ko be mon ngare bandidaabe odo nyawno sakto to hande e leedele tuuba ko be ina buri 1000% yawde bandidaabe vitas mo buri 1000% nyago den Allahu jomira subhanahu wa ta'ala yo Allah faabo erango men kala den dangal neddo yo altire hakimun tuba rutto e jomu anda corona maade ma habbaake hen ngurna ma habbaake hen maade bonani buri bonde ko maade hucce jahannam bandiraabe rabbana srif anna adhab jahannam inna adhabaha kana gharama ndutto den e du'anaade etranjeji men en nyagima Allahu jomira subhanahu wa ta'ala yo Allah reenbe yo Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala ayinube yo Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala sudde mabbe yurmene makko ya rabbal alamin yo Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala yaltimbe e der oodo nyawta ebe celle ebe bi kes ya rabbal alamin en nyagima Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala yo nyaw e der aduna o fof yo Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala rutumen en fo e dine l'islam ya rabbal alamin o rutta kala dendangal neddo bondo e bonande mun o yaafo kala dendangal neddo mo ganduda yaafade mudi e fewnu gol mun ko mojjere julbe woni hen ya rabbal alamin subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala al mab'uth rahmatan lil alamin
وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. وسرجلك أدفع أن يتي الله الله ولقد يتي كانك هاني يتي كانك يتي أن يتي بأن ما جد أروك أن تولي لهن بيني هن أن يجمع وكانك الله سبحانه وتعالى ما جرى عدل إلا كر الله تقدر كلك يدي تقدر فوف الله بارو وكفلا على بارو فلا د الله على بارو نام د الله سبحانه وتعالى كورته الله لا يسأل عما يفعل وهم يسألون الله نام د تاك كورته كوك إن نقول نام د تبع كم بعد تنكو الله كفعال لما يريد Allah ko bado wo ko yidi wadde eno yidi wadde eno yidi wadirde fof kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko tagi tagore de o yamiri men yen jamiroje makko yen dento kade makko sen badi jamiroje makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala o majja men o rokka men deejal pittali o yaajnana men arzuqaji men o rokka men nguren do e dow leydi makko ndi kanko Allah subhanahu wa ta'ala halajal men yonta sen ngofimo en doftaki men badani jamiroje makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala o adda men chadele wa adda min jarabu ya jo adda min rafiji han baawen ruttaade e makko dum ko Allah subhanahu wa ta'ala woni badaw dum badaw ko wela kanko Allah subhanahu sen ji wonande hande o do aduna hande ko dogata hen ko e o do rafi gardo ala ko woni sababu mun sawana enen tan goni sababu Allah wi kala neema kebdo men ko to makko ummi ko non ne kidi Allah wi hebata men musiba foti ko e fitali men wala ko e jawdele men sawana ko enen faggitori juude men te Allah ina yafo hen ko heewi kanko Allah mo yafo hen ko heewi hen Allah yafi Allah wi so jeggiranno men enen wonbe dow leydi bi so jeggiranno men ko badaten ko golleji men ko kalaten e ko gollaten o wi hay goto woppata do dow leydi he hay goto woppata do dow leydi he wadde Allah ko jafoto do ko jurmato idan dum wadde Allah subhanahu wa ta'ala de aduna o himbe jehi hankadi ha cikki hankadi wonko baawi wadde o do aduna hankadi idan jogi wonande ginol golle en baawi wadde fof Allah na holla men haydara en baawa ko kanko woni baawdo enen haydara en baawa ko Allah woni baawdo de pible julbe hankadi jaatiri caggal ha bibbe julbe batti wiide wonande beedo heferebe hande dido dowlaaji ala ko heddinibe so wona tagde neddo ala ko heddinibe so wona tagde fitan be kay so mun jidi fof sella mun jidi fof maaya Allah nela men wonande kullel tagore tagore mum yo ar holla men wonande beedo heferebe de jottaaki ti jottinden be to ko Allah woni jogido ko Allah woni baawdo ko woni virus o do mballa subhanahu wa ta'ala ne o do virus corona gardo indi do mbaadi kesiri ina wodno kono non Allah ina rokki dum joni sembe ummaade e neddo fewde e neddo asli wonno ko ummo ko bilwile naati wonande e kulle godde baadi en e gedo godde caggal dum kedo ummi e bilwile woni ko addanno wonande e bola ko bilwile wonno e baadi himbe nyaami baadi rafi hebi dumen joni kedi ko bilwile kedi naati e kullel gongel himbe nyaami kullel gel don kedi rafi hebi dumen kono non mboro saaji di watti nadde neddo e neddo woni virus e horno wonno ko leggi tan ina andano kono non yitana ka safara yitana ka wonande pesgal kado wala rafi bi amrillahi azza wa jalla Allah neli dum a yirata dum yitarama kono adi e batte mum e ma dum do ko konu e konuji Allah konu e konuji Allah Allah wi hay goto anda konuji makko so wana kanko so yidi o nela hendu so yidi o nela paabi so yidi o nela tenke so yidi o nela ko njiyaten so yidi o nela ko en njiyata joni non Allah nela men ko en njirata gita men aduna fof hande nan woni kulhul be do wi tan be hankade ala ko heddi so wana tagde net ala ko heddi so mi jidi o maaya o wura hande ko kambe ngodi akoy mabbe Amerika hande president burdo mawrudo hande to dowladi heferet jomum ina holli ronkere mum wonande haydara wawa Italy do hankadi kadi men ko jebbili be minen ko woni dowleedi ko min bawna wadde fo min badi hankadi heddi tan ko Allah wada ko yidi wadde leedi ko dowleedi ko kam min badi ko min bawno min donki heddi tan ko dow firti ko Allah subhanahu wa ta'ala Allah non haali khabaru baado ni heferebe be wada ghashiyahum mawjun ka dhulali da'u Allah mukhlisina lahu ddin so be naate der geesi ben pecce dilliniɓe ɓe nodda Allah aɓe laɓɓinani Allah diine o ɗum ko hefereɓe musrikina ɓe duttoto koye Allah hefereɓe so kulli duttoto koye Allah kadi soɓe nodda ɓe noddata ko ha laaɓa neɗɗo fo e hoore mum so heeɓi ɗum lor heeɓi ɗum caɗele ruttoto koye Allah ida masal insana durron da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka an lam yad'una ila durrin massa ɗum ko neɗɗo wayno yo yimɓe duttoye Allah subhanahu wa ta'ala ganda ɗum ɗo ko dillata ɗo koko tagore Allah ala to yettoto so wona to Allah yettini ɗum to Allah yettini ɗum ɗo koko yettoto ɗo
to Allah yottinani dum yottata ko do dum non ko Allah jeeyi dum ko Allah dillini ta dum yoyimi duttay Allah yoyimi duttay Allah tan nyaago Allah dum do ko an jeeyi ko an addi an yemi rata yo dara do yo haddo yo nate o hoto nate o Allah min nyaagima Allah dum do yo haddo Allah bamtu dum yo dum ya an andi to panu da min ganda do ardi ni min jeeyan Allah nawtu dum yo ya ko Allah way dum so do Allah nyaagama dum don wadat kedi Allah ko dum wadiri dum ni Allah addiri yido jarbuyaaje deedo lepte ko hayibe duttoni mum Allah haali e Qur'an Allah wi ma min menube wala nuziqannahum min al'adabi al'adna dun al'adabi al'akbar la'allahum yarji'un ma min menube lepte do aduna jarbuyaaje rafiji ko adi lepte la kare mbele mabbe dutto dutto e Allah e aduna he be tuuba be jaba Allah be mbada jamiroje Allah je bone feeni jeeri e wala fof sababu ne ko yimbe paggi tori juude mum en Allah wi ma menube e ko be golli ko ko sababu non dum belma be ngartu kedi be dutto e Allah foko belma yimbe dutto e Allah idan Allah addi ko ko Allah jey ko addi e ko wattindi Allah jey ko yahato do ko jiyata e ko njiyaane foko Allah jey Allah neli ko hande nan yahay aduna he ko dowlaaji heefere be fuddi naate juul juulbel mbi hol ko wadi wonande o do rafin aray men beeto ko nyaamoobe dawaadi ko nyaamoobe girji ko nyaamoobe bambi ko nyaamoobe ko nyaama barode ko nyaamoto ko nyaamoobe ganduda ko nyaamoto e ko nyaamata ko fof holko wadi dum arde e men kambe ko dum be mbadanno enen won ko mbadden gedde godde enen annab sallallahu alaihi wasallam zina feñe men ma rafiji ngare men rafiji di himbe gadan be gandana dum enen zina nan feñi wona wonta rewbe mbadana kartuji mum en o do ko debbo bodo zina gorko hande wi'e yo resdire gorko penale nan kewi yimbe nan barondira yimbe nan jamfondira hande dum nanen der julbe wala ala hen ci ko tan wadde so hunde ari tona haada ton taw enen ne eden gode dow leedi eden bada ban dum wari enen ne koyma ni ne way fuddarade men ni fatato sabu enen ne enen kon gongin balla be kon gongin balla nabi sallallahu alaihi wasallam eden kala na haalaj dum non Allah wi ko fitina so ari haadata e ton be betat ko yo yimbe den Allah addi o do rafi ko wayni ari yone do toppil gede din toppido ko adi fo ruttade Allah awawa yeltude laamu Allah awawa ummade dow leydi Allah awawa sakitade les asaman Allah rutto Allah Allah woni dando mbada ko biada ya war ko sharia Allah nden toda penale cheride hande e lebol lan deftere kamil deftere jangaten sa hippi gida tawaten lebo hay so ko defte tubu ko dum do ko fenande eden moli Allah subhanahu wa ta'ala rent dum do fibne ma so boni ko hebti ko fon way bande yo neddo sellin fibde mum hakkude mum e Allah be do mbima julbe watni jara ndondi jara ga microbaaji jara to ndondi ngoppa Allah subhanahu wa ta'ala annabi sallallahu alaihi wasallam halan ma ko podda mo larade wad azkar as-sabah azkar al-masa sada yel ta gallema bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah afewna ma adandama kala ko lollat ma fo fillitama gama ko kulda ko adandama dum annabi sallallahu alaihi wasallam halan ma dum do jaha ana da fayen lebi biida ko koydon o do wana dina koydon dina mena wana dina koyd ko dina labdo ko ko timmi alyawma akmaltu lakum dinakum annabi sallallahu alaihi wasallam halan ma ko leri nani ni windana seli ya modor dum do haydar lollata mo goppa dum fayay lebi koyd anda ko lebo rawandu ummi lebo ke sa tawi deftere ittu bellada kono wiyede ana de hippide deftere wana ada jangade rew Allah ala ko de hippide deftere pour ya yi hen lebol lotada lebol anda ko lebol rawandu ummi to yani anda ko lebol girja anda ko kede jogada fibde lebol dum wana bon ha ko wayni so ari tan hankadi fenobe peñet fenobe jalta fenobe peñet fenobe jalta be do mbima dubuje nay en be do mbima wanande goto fof nan hala dum non wadi non ko hande hedede ne wi'e a warata nder suudu ma jara ndiyam ma ɓuuɓɗam jara asir ma poɗan jeganaye ma tuggoɗa kala berroɗa yimɓe yoga jomum noon foti hulde Allah subhanahu wa ta'ala saabu aɗa wawi warde tagore Allah tawa tinani aɗa wawi warde yimɓe tawa tinani sa yarni yimɓe julɓe neɗɗo yari julɓere an yamiri ɗum mayi ko an woni sababu julɓe ƴewa tan boyne julɓe mbaɗone ndiyam guftoɗon jarnon sukaɓe mon jarno ƴe tan ɗiɗo khusabelatude ɗiɗo khurafatu ana be jogi hadith aji labdi cer no gummi annabi sallallahu alaihi wasallam so neddo ari nokku wi a'udhu bi kalimati llahi at-tammat min sharri ma khalaq soko liggey ma soko jere soko auto soko societe ma to mbada wan annabi sallallahu alaihi wasallam wi haydara lorlata ma ha gummada do
an goppa dum do ko laabi cer ko fayaye lebi godde defte dum hay so ko defte Jean Paul Dessa hippima taw hen leedi wadde non ko jangatede neddo so timé deftere ni wadi sukundu ko mayi hen fof fukoto ko leedi baddo waare deda deftere golde do todo ko kippitede na jangge te yenate ma taw hen ko ni yero yitere ko yirata ko yitere mbiyon wona yimbe yo kippito yimbe batta hippide deftere kamil de poti ruttade Allah de ndur torta ko Allah pour jangude Qur'an ala ndu torto ya Allah ko yilade lebo khalal al aqida khalal fimde julbe taw kedi ko e der julbe kalata ka do hal wana dina koy dina dewal Allah yimbe na loto o robban ha yimbe na poti jangude Qur'an na poti jangude sunna nabi sallallahu alaihi wasallam cellul hadisaji nen do labbi nabi sallallahu alaihi wasallam ina molato Allah min al baras wal junun wal juzam min sayyi al asqa umdo ko hadisaji cellul nabi sallallahu alaihi wasallam molato e rafi biite de baras baylo o bandu rafi biite de juzam ko rafi mo ganduda dabo e junun ko adi dum non woni rafi wonande kaaji e sayyi al asqa e dandande rafi ji bondi fof nanni hen wonande virus corona nati e sayyi al asqa ara jogi ni da hadisaji cellul ngoppa dum do idan eden poti ruttade Allah subhanahu wa ta'ala eden jogi ko selli ko ganduda wana doyngol wana koydol nani jodi yeso men deftere Qur'an eden jogi sunna labbe cer ngoppen dum do ngarane kaari hoydi an hado ma yaade ko hoyda e bo dettu ko hoyda ko koko woni yeso ma ko nani ina labbe cer ngoppa dum do paya e koydi en hankadi yimbe be no gulloto be no kaalaga be no bufto julbe be no momo durbuje goto wi o wi ngande de yimbe be wadde ne kebru lubbe so yimbe mbiyama yo bittu laaj usto dubuje ay goto wa battade goddo ko cadele walla wona cadele ko boneje idan eden moli Allah subhanahu wa ta'ala yimbe fotru tade Allah ko wayni so wadi yimbe duttoto koy Allah wi ko so addi lor ala baado ittudo so wana kam won yem saska Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu Allah wi amma yujibu al mutarra idha daa Allah wi hol jaabotodo neddo doñaado so noddimo bo wana Allah so wana Allah tan jaabuto Allah wi so addi majjere ala baado falaade so addi bona hay goto wa ittudo so wana kanko hol baado ittudo enen hande leydi ndi faadiri yimbe be nokkuji jaajnyoode han faadiri yimbe be goto fo hande nan wi'a yo fa galle mum yo uddito e hore mum ligeyaaji dartine jangeeji dartine jumaaji yimbe bi horto jum leydi ndi faadi walla faadaani neddo yo namdo hore mum holko yimbe mbadi ha mbiya yo goppu jumaaji nokkuji burdo mojjudi ha yimbe mbiya bangota ko suudu kaabu ha yimbe mbiya wonande njuulata e nder suudu kaabu ha yimbe mbiya wonande njuulata e jumaa nabi sallallahu alaihi wasallam ha tamen udde holko mbadden gonko mbadden ko wodditade Allah wasde wadde jamiroje Allah adde men dum do ko adde men sen duttime Allah tan Allah ruttine dum non duttoden Allah nangene sababuji dagi o do rafi o yitanaka safara o ala pesgal woni vaccin wadanani towo woni ko joni foti fuddi wonande woni ko e humpito taw suwa jeewere ko joni fuddi wadede yimbe ina jeewe bela ma modjo wala modjata ko joni fuddi wadde holno wadate ko yo yimbe ndent ko rafi fofane nangata ko e fofandu ne so neddo yottima do ko la budde wadane e kine mu ko ina fofir enen hopitaluji men no foti mbadi wanande kabirde fofir ne heewi walla heewa en ji dowlaaji gondi dow hande to bange doctoragal e to bange jogogal ha nan ngande ko e mumen ha doctore be batti wiido ngoppen o maaya o do tiafren dum ha doctore be jottima do wadde enen sen biyaama yen dent eden poti renta dum do so yottima ko fewte gede diina duttine dum to serna mbaason halde hen yo to neddo haale hen ko anda hoto yeddundire hen ko anda ko fewte gede doctoragal rentaade rafi duttine dum e doctore so doctore be bi enen fof yen gonder cuudi gonen der cuu so be bi yen codoro sabunde codorde sabunde kala ko be bi men sababu dagido bade on fami halaka kala sababu dagido bo doctore wi yen bat pour ha mbaason hebde rafi on baden dum to de lundaki sharia Allah so woni no lundi sharia Allah subhanahu wa ta'ala namdeden andube mbele dum ko darura wala wara darura so andube bi men dum do ko darura mbaden so woni bi men wana darura mbere de ladde dum non ndutto den Allah ko Allah jogi fof ko Allah jey wakilade Allah ko Allah wi ala ko hebata men so wana ko yamiri so wana ko Allah winde men kanko jey men ko e makko bakkirten enen gongimbe be ko Allah tan waaji
ko kanko kedi Allah wi yendent Allah wi ko ko heb men fof ko kanko winde men ko kanko kedi Allah wi yendent o wi hata embarko men wadde sene de wiama yo rent wiata ta min do joni todo docteur mbi so yom buumo hundukam walla yom sodo som artigalle walla kala min wadata dum ko bakkilido Allah do fito becce wana ni Allah wiima Allah wiarima ya dara hakkude tali ter otoji ne ngara ne jaha ngarta bi amin ko bakkilido Allah oto yanata ya walla choyne da birikine hebori yande galle mane hebori yande nata der galle ko da hen bi a nande min ko bakkilido Allah Allah wiima no dum na wakkilade Allah a wakkilote Allah yetta sababuji de gid dum non enen fof duttoden e Allah duttoden e Allah nyaagoden Allah nganden tigi eden baawi rewde Allah Allah yomi rani men yen barka en baawa kala ko biino den wadande en baawa Allah holli men eden baawi en biino rewbe baawa murnaade hande rewbe nan buumi en biino sukaabe baawa salliginaade hande cukurel gargel fof hande wiyete ko yo soodoro sabunde baamum joodoto tigi wonay juurande dum gotel ina toppiti ina re rewbe no buumi no borni chomchi mum en hande wiina be wonande baawata joodade baawata wasde amoyde jammaaji no goofo Allah ne jahana ceddiroya hande hono way goddo fof hande su yama yo deejjat ko biiden en baawa ko eden baawi walla en baawa eden baawi kono non ko en jabaani wadde so neddo jabaani wadde jamirooje Allah non ko are mum fof yo andu ko kanyum woni sababu dum non duttoden e Allah ko Allah jogi eden nyaagi Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah bamtan men rafiji bamtan men jarabu yaaji Allahumma aghsilna min khashyatika ma tahul bihi bayna rabbina ma'siyatik ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما حيتنا وجعل الوارث منا وجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا برحمتك أرحم الراحمين اللهم ارفع عنا البلاء والفتن والمحن برحمتك أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام والسيء الأسقام اللهم آمنا في أوطاننا برحمتك أرحم الراحمين اللهم آمنا في أوطاننا برحمتك أرحم الراحمين اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا برحمتك أرحم الراحمين اللهم ارفع البلاء عن بلاد المسلمين برحمتك أرحم الراحمين اللهم ارفع البلاء والوباء عن بلاد المسلمين برحمتك أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم تب علينا لنتوب واغفر لنا الذنوب برحمتك أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يغفر الله لنا ولك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وصلى الله على نبيه الكريم ان شاء الله الله جبي ان من حال السيد قويته موقف المسلم من الاوبئه هل نجول فتي واد جو فتي فراد هل فتي جوغي فراد ستوي هنا ايدو ما ننشري لبدي هدو رفيجي بادني ما ننغري on gandirde hande gornam aduna Allah fof ene heewi hakkillaaji men kulhuli o do rafi manan kaalatel ha rafi o wadi ko yimbe manan cikkano gom kono Allah tabaaraka wa ta'ala mbaako mum hay gorandal tun konoji mum hay gorandal tun Allah yahu wa ma ya'lamu junud rabbika illa huwa Allah tabaaraka wa ta'ala goto andi armi mun soldeteji mun poti senji hande o do aduna jaran hankandi hakkillaaji men do jano sen kalaama eden jooda dolaaji europe eden jooda dolaaji america eden kala etaaji mo fudun shin kebi nangam badi nangam kebi nangam badi nangam mborsel gotel ngel yota ko yitere dartini laadi e biyongaaji uddi mbeddaaji haadi yimbe yaade gorko hudi bandu mursi gosi yota ko te ko haa hakkillaaji yimɓe cikkata eɓe mbaawi ko alaa ɓe mbaawande wonno Allah wiima en awalam yasiru fi l ardi fa yanduru kayfa kana aqibatu alladina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الارض انه كان عليما قديرا الله تبارك وتعالى بن جهنا اندر ليده سو انجي ما انجي يم بنو بي ادي بنو بدمي دمن تي بين بودون دولا بي تي مدن فدي ما هم غاندو الله تبارك وتعالى لا كرون كاني هون والله ان فول بين كالي بين سو الله ريوا سو الله غلاك جول الله غلاك جول kala fo allah wino woto waɗi yimɓe ne mbaɗano goni dow hen nde wela dartode darti hono hojom wudde baruji wudde nokkuji gamirde wudde nokkuji cangarte wawa wande hay goto wawa wadde guddima de woto neɗɗo salmi wona jum haram mum jonde hay goto ka salminta yo rewɓe murno jonde hay worɓe murnima assalam ha neɗɗo anda artir limanagal mum to hoore mum yo andu neɗɗo ala mbawka woto yoode kadi hay doole ala mbawka wonno ko malama yeehi ouro malama yimi awrik hande yahatake to yahatade ga artake maayo woni keelol kaɗon anndarte allah no holla en mbawka mum foɗɗo goto wuleede o foɗɗo goto reweede o foɗɗo goto wiyeede yo waɗa waɗe o ko sali ko woppe ko onko allah tabaraka wa taala goto juula so ɗeɗo geɗe gasi gari ko adi fof yo gonɗin hoddiro allah eɗen gandi ene jaa e sarɗiji limanagal gonɗinde hoddiro allah tabaraka wa taala o yenane kadi kanko juulɗo wonde heɓatamo heptotakomo sona ko allah ñawemako no allah wini qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa allahi falyatawakkalil muminun wiɓe heptotako min sona ko allah ñawe amen ko allah winde amen min heɓatamin ko allah woni kalifa amen ko allah tabaraka wa taala goto poɗɗoen holnorade e kala ko eɗen mbaɗa kolnoɗen allah tabaraka wa taala holnorade allah tabaraka wa taala noon holi wakkilade allah tabaraka wa taala ko ƴekkude fekuji ɗi fof watta junngo allah tabaraka wa taala kono noon waɗa sababuji ɗi série yemir yo waɗi ɗi heblude sababu koye wakkilade allah tabaraka wa taala kadi o fellita allah tabaraka wa taala ala ko runki kadi o wasa diwnude haqqille makko naam neɗɗo neɗɗo kañum ko kulooto no allah wini inna al insana khuliqa haluan iza massahu sharru jazuan wa iza massahu lkhayru manuan illa almusallin o wi neɗɗo taga tan koko ɗenɗi woy heelama joni mi maayo woy heelama joni kaako noon bona woy heelama joni mana gurna mum hamno ko nana doga tan nana huule tan nana renti so heeɓi moƴƴere kadi ko beltare mum alaɗo haaji o wi allah noon wi so wona juuloɓe ɓe allah noon sifiɓe kamɓe juuloɓe ɓe kuletaɓe nde wonno eɓe gowni hoddiro allah tabaraka wa taala kono ko juuloɓe askoɓe sakkotoɓe ñagotoɓe allah ene gowni daraga aɗande mo juulata ko waɗata hulde tigui rigui na andi kañum suɗo boni hen borama ɗum nan jogui juulɗo hoko waɗa ɗum hoolade ene andi hay sinno ɗo boni allah tabaraka wa taala ne hebdano ene heɓla ɗum moƴƴere yesso waɗi juulɗo kañum ene mayde hulata ɗum feewi noon kadi paamen ɗeɗo gueɗe so mbaɗi ɗiɗo mana rafiji baɗoji ɗiɗo mana caɗele baɗoje sababu noon goofi hewde goofi heewi shirku billahi heewi keferagal heewi hay wiyoɓe ko julɓe ɓe goto fof ne rewɗo allah no weldani alas ndi tan beeli koni fewtini mbaɗami beele huɗɗo ne laaɗo wonno beele ne laaɗo wonano ɗo beele woni haaji ma ala henan ko ɗum weli ɗum mbaɗami sen kolli allah ngal candallagal kay allah tabaraka holla hen ɗum ɗo ɗum ɗo noon ko beele ju haqqille neɗɗo no arta arta e peewal no allah wiyata ni wa akhadnahum bil azabi laallahum yarji'un min nangguiraɓe lefte min kollaɓe lefte beele ɓeɓe gartu hollum ko beele maɓe tuuɓa ɓe tuuɓan allah tabaraka wa taala ɓe ganda hay porɓe mbawa neɗɗo kadi anda hay ɗiɗ ɗum hara neɗɗo walna wawana neɗɗo ɗiɗ ɗon ko dandude galle mum ɗonko dango ɓiɓɓe muɗum e ndeɗo saari duniya aɗa miijon ko wawma janggo darga sagaɗa jebbiɗ ɗum hoorema ha ganden mbawɗo allah tabaraka wa taala o goto alay walakad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bilbasai wa darra ila allahum yatadarraun
ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. الله تبارك وتعالى من جديد بالنودي من قد ما بمعنى شديد من نجري بمعنى بشري أن باب من نجري بمعنى شديد من كل بلوروج موسى فلقوا عليه وجدنا بلي من خير الله تبارك وتعالى يوكنون سندل لبي بيت من بيدي هو يورد هاي دوت قول ما بعلم قد ما بدون شيء دليل بدرني عمره كويم بس سليبي معنى النوت هذا الله تبارك وتعالى يكون نديو فنانو جولو ستايو او سها يونتي هيدو غيدي مبدي ورتو الله تبارك وتعالى ودو تاغالون بيدن وكلي ماي الله ودو مودي سببوجي جبرادي سبب جبرادي نغاني ستايو رفيدي بادي مبدي يوني بسورو ستايو غوندا كودو غوندو واتيا بانغ غوت ستايو ادغي هاج واتيا دوم وينجو eko wete joni yo neddo sodoro sabunde yo neddo wadde de gede fo yo juddo wadde ben hunde yemirande ko rentade hunde yemirande kadi ko juddo fo wadde sodoro sabunde haydo ya usu e be rawbi be mi wori be charmonde ala be da wori be dokkudir juudi salminde hokkudi jungo wala goto salminde assalamu alaykum wa rahmatullahi wa salmin wa alaykum assalamu wa rahmatullahi dum juldo fon salminde juldo debbo yo gor ko hokkudi jungo ngombiya ndo fof ko rentata hay baasi gotala en bakillahi allah tabaaraka wa ta'ala kutorda do wuji bi annabi sallallahu alaihi wasallam haalidi dewna alayen wa may tawakkal allah huwa hasbu inna allah baligh amrihi qad ja'ala allah li kulli shay'in qadra kala bakkini do allah tabaaraka wa ta'ala hul holnori allah tabaaraka wa ta'ala yenana ko allah goto woni deendo woni dando woni kisno woni chellino Allah tabaraka wa ta'ala hejamo yonam feewna hajimo Allah tabaraka wa ta'ala yemiri en yi en duwo de wono duade ko e diine he jeya Ali sallallahu alaihi wasallam ni addu'a mukhul ibada umini addu'a huwa al ibada duade woni dewal Allah tum wadi du'a kanyum woni dewal Allah ko so tay ene duwe ko Allah goto nabbe كذا الله تبارك وتعالى يبرئه ينددهم وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله ينديكم منوتون وي اي سالاتوب يو الله اي سالاتوب ريودي مي بي اي توبي نوتهم قال عبادتي اي سالاتوب ريودي مي بي هم سالاتوب نوتهم بي ما ناجيغول تي بويه ne non julu ya ho yo do anbiya alayhi salam annabade ben chadel kiftan haydara annabade hu buri hewri chadel annabade ben chadel le noddi ko allah tabaaraka wa ta'ala ne noddi allah tabaaraka wa ta'ala allah jaabi dumen eren gandi annabi ayyub no allah tabaaraka wa ta'ala ya ayyuba iznada rabbahu anni massani yadur wa anta arhamur rahimin ayyuba ne hebi chadele rafa ism jawdi mum yehi bibbe mum may halaji urti allah tabaaraka wa ta'ala unuddu ko allah tabaaraka wa ta'ala unuddu iznada rabbahu unuddu wandani goddude holko allah jaabimo allah fastajabna lahu min jaabimo de wonno allah unudde kam minoto won de wuri dalde allah nosim allah fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين الذي من جابي ومن اتيك سدي لما قسلي هاوي كان اسمه ما كونغو ادنتي هونو موم ادنتي باسم ادنتي كدي هونو موم جاودي ما كوندي ادنتي كدي هونو موم الله يدون كو هاريو بي الله ماتي نك الله سو نيدو دني سدي يونو دو الله تبارك وتعالى النبي نون النبي يونس عليه السلام dogi wedda e mayo liwu modi dum ni ber mayo ni ber geedi ni ber reedu liwu der reedu liwu ya salam kono new noddi allah ka on tabaaraka wa ta'ala o ila ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin allahi fasajabna lahu kanyun ke min jabi
ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين الذي جاد مومي كدي نند مومي سونو مو وني دوم مو ني من دندرت هول دي الله غوندي الله تبارك وتعالى الله ييتي نكو كالا غوندي دو الله داني سادندي نودي الله الله جابو كالا غوندي دو الله داني سادندي نودي الله الله جابو تي دو غيدي فوب النبي صلى الله عليه وسلم جينغي ني ان سو تبي هون دي كدي بادي يودي نودو الله تبارك وتعالى كو جينغي ني انتو اووي ko jangini en qul huwallahu ahad ene weebi bi rabbil falaq ene weebi bi rabbin nas ene weebi na sadi juudum wawa dum tol alhamdulillah rabbil alamin wawi annabi sallallahu alaihi wasallam kala kaldu dum jangi dum de fini juuli subak walla ni juuli futur laabi tati o wi yonimo e kala hunde yonimo e kala hunde assalam ko sadiqul masduq halat ko gomdulo gognaado halat ko jonaado allah tabaaraka wa ta'ala o halat ko yoni mo hadi yon dem ko hadi dum yon dem a gogni nanim sikada gogni annabi sallallahu alaihi wasallam kadu bi en da'awatu dinnun du'a annabi yunus mu duyno de da'iredu lingu he uyno ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min al-zalimin ko ninu yunus dino annabi bi kala juldo dori dum huunde allah jabo nanya saden danya kulul biya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min al-zalimin kuni fot allah jabo fani sallallahu alaihi wasallam bi hala anas bin malik radiyallahu ta'ala anhu bi annabi sallallahu alaihi wasallam jeono ko beeno duwaaji o ya allahum inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi al-aqtam wini joma modu nyaagima ya dandami nyaw mbiteengu baras e nyaw biyeedo kaadi e ñaw bi teedu jusaam e rafiji bondi fof se mbi rafiji bondi fof coronavirus naati hen duwaawmo konngudi nayi duwaawmo konngudi nayi ɗeeɗo ɗiɗo ko duwuuji kabraade e annabi sallallahu alayhi wa sallam celluɗi ɗi sahaaba ridwanullahi alayhim ana kaal yetti en juulɗo en foti yoneede ɗo ene jeya kadi e ko danndata maana e caɗeele baaɗe ni waɗde ko moƴƴi waɗde ko moƴƴi haalde ko moƴƴi yaade ko moƴƴi sakkaade wallude miskineeɓe jokkude enɗam sanayul maaruf ene heewi nde wonno naɗallah sallallahu alayhi wa sallam wiyen ko sanayul maarufi taqii masari assuui wal afati wal harakati wa ahlul maaruf fi dunia huma ahlul maaruf il akhirati oyi waɗde ko moƴƴi ene danduma yande geɗe bonɗe ene danduma haye maade bonne wa ene danduma e musiba ene danduma e halkaade ene mbiyat ko ɓenen sadak ene riwta warde ko ɗum ko waɗde ko moƴƴi ene danduma e ɗeɗo geɗe foof o wi ay waɗoɓe ko moƴƴi aduna ɓe ko ɓen keɓata ko moƴƴi lakara ko ɓen keɓata ko moƴƴi lakara ndeke noon ɗeɗo geɗe so gaari kala ko wiyaata moƴƴi tiiɗin tiinno ɓeyde mana wadde ko hen gonɗen kadi ene jeeya hen kadi ñidde e juulde waktu hande allah tabaraka wa taala wiyata to hen inna al insana khuliqa halu'an anne ndew ittine julɓe o haa yen juuloɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam wi man salla subha fi man salla subha fahuwa fi zimmatillahi kala juulɗo subaka juulɗade juuletede juulduɗa no juulirteni juuloyɗa to juulete to ɓoyi gonɗa koye ndenkalo so allah tabaraka wa taala reeni neɗɗo hay goto heɓata hay goto ettataw ndeke noon toppitade fayrilaji allah fawe maɗi mbaɗa noɗi mbiya yoɗi mbaɗiri ni ɗum ɗo henna kadi ko gueɗe balloje e rende neɗɗo e caɗele ɗeɗo gueɗi foof firti ko juulɗo pharmacie mum koko parna koko jooƴi rutto hen tan halas ko ɗaminani yamirore wonde walla mana miijo goɗɗo kono noon ndaw ko ɓuuri hamnade hande ɗo ɗo gonɗen hande ko zamanu hande coronavirus ene hulli ne bonna cellal par ce que hewɓe dafama heɓe mayi ene bonna faggudu ene bonna faggudu moɗo jangata nane ko ɓooyani en mbiya aviation international o fuɗɗima pertude 113 milliards dollars ko avion ngaji ɗi diwoji ɗi temedere sappo tati mana million ndi ko milliard dollars fuɗɗima pertude ena bonni kalis no fewi kono noon sen ndenaki enen ko corona virus jogori bonnude e diine men ko ɓuuri hewde
ko jogori bonnude diine men ko ɓuuri hewde kadi ɓuuri bonde. So Allah tabaraka wa taala wino en to hen nan omo jeeya ko addirtamano caɗele wino fa akhadnahum bil ba'sa'i wa dharra ila allahum yatadarra'un, koye gadditumi caɗele ɗe ko beele eɓe kuula Allah, ɓe dutto Allah, ɓe ñaago Allah tabaraka wa taala. ne no wino en falawla is jaahum ba'suna tadarra'u, fonno kono caɗele ɗe gari de mana ɓe ñaago Allah. Allah yo walakin qasat qulubuhum, kono ɓerɗe mabɓe ɗi ko yoorde. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, seyɗani su yonaniɓe ñantaniɓe koɓe mbaɗa hay dow mum ko. Hande so tawi aɗa heɗo kalirde elle won campagne dariɗo, ene wiya en ko annabi sallallahu alayhi wa sallam adnoho suyiti natti hutorede, joni ko ɗum ɗo mana jogui efficace. wallahi kala mono fuɗɗe bida aduna he fiti ɗum warde sunna, saabi ma woppu ɗum nanggu ɗum boppu sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam nanguɗo. Annabi sallallahu alayhi wa sallam noon woppani ene wemre, woppen koye mahajjatul bayda. En kaali no duwortono, en kaali so ɗe gari en noon puɗɗen duworade, kono hande holko nanaten ko ɓuuren hawnade wallahi hanki. Walla ɗeɗo balɗe foof ɓe mbi ko ƴettu kaminu kippita suratul baqara ma taw hen leɓol, ɓe mbi ko leɓol annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ko arri foof bonnedagal an haalani leɓi bamako leɓi annabi sallallahu alayhi wa sallam kalta waɗi ndiyam jara, sa yeri ane ɓesuma fo jaro nani hay e rolisiso nani yiilo. Min wallahi min kay mi hippiti wallahi mi yiili yeɓol ngol nani assalam. An kay wotere diine ma kam on wasabi ɗum, wasabi ma kam kadi gonɗina ɗum ɗon, kadi gonɗina ɗum ɗon. Ɓe mbiya a janggal li yaqɗa ɗarafan tuuta bangge ma laabi jeeɗiɗi a wonta heɓ refe o. ɓeɓe yar kaye nag, ɓeɓe yar ndiyam gey, ɓeɓe yar julɓe bandiraɓe mande julɓe keeɓi oɗo ngalɗo haqillantagal hande keɓɗen hande anculi oɗo diine e jogade ngal ɗo pinal ha julɓe no mbayani deftere Allah nan ɗo jooɗi, sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗo jooɗi, minen ɗum ɗo suyiti min yiɗi ko hes. Walla ɓe mbima ceerno yowon ko cakkiɗe ɗon fof sakkitte Allah yima wa qala rabbukum uduni astajib lakum, Allah yu nodde ɓino toon ko parta han kadi hami yima an min yamirore Allah nde yonani ma yamirore Allah nde yonani ma yamirore nde ara. ɓe mbiya mbaɗe ɗum ɗo laabi naggam laabi temedde naggam, ɓe mbiya mbaɗe ɗum kucci ɗon funnage mbaɗe ga kuccita hirnage mbaɗe ga kuccita re o kuccita ko ya salam. campagne ko campagne gonaɗo gare goppe dina annabi sallah sallam, gare goppe duwa annabi sallah sallam, gare goppe annabi sallah sallam wirno an du yalla dandino, yalla dandi musiba wona duwaw, yalla silni rafi yalla wona duwaw, yalla suro worode wona duwaw. An a wawa haalde ɗa ko haal pulaar o, Allah tabaraka taala nana ɗum gonna Allah sa noddi ɗum ko jaabotoɗoma mbasa waɗande hoorema mana diineji mana goɗɗi, yo Allah mana dandu ngulɗol mande ɗum. Hande oɗo saaha, hande oɗo saaha goto foof nawaɗi campagne mum banggue ene noddire mana banggue, sa waɗi naggam, sa waɗi naggam, sa fayi ɓe mbiya kadi refe ko heɓata ɓaleɓe, mbeɗa ɓaleɓe wona tewu mana ƴiƴam mbaɗi wona tewu mbaɗi refe ko refetno ya nana Sénégal ɓe ko ɓaleɓe ɓe mataw ɓen koye ɓaleɓe ɓuuri mbawlu ni kuñen hay min ɓuuri men foynude assalam. ɓeddi ko so en ndenaki pertin ɓurtide fimde, fimde islam so en ndenaki pertin ɗum. Imam Malik rahmatullahi alayhi ene wiya man istahdasa bid'atan fastahsanahu qad zama anna muhammadan hana risal, kala pepindiɗo hoore mum moƴƴini fisi ko wi ko annabi sallallahu alayhi wa sallam jamfinima ko tottano ko, saabi nelaɗi totti ko moƴƴi foof ɓaade ɗe o moƴƴina wonno ko annabi tottani fisi ko cuurnoɗo ɗum. Ndartiren haqqillaji men no Allah wiya ñagorni ñagorɗen noon, no nelaɗi ne mbaɗiren noon wondirene gomɗinde mana hoddirallah tabaraka wa taala. So Allah ñawanani ene yettoɗo yettotako, so Allah ne ñaaƴi Allah ko mbawɗen hen, so aɗi jaɓni Allah tabaraka wa taala. Ganda kadi julɗo foof maɗo e pijiliji baaɗi ni koye gueɗe koye shahide wonata ko cawdinde, kala julɗo maɗi piji baaɗi ko cawdinde wonata. Kono noon duwoɗen, duwoɗen taw so en jettima Allah tabaraka wa taala ñalawma mo wiyata yawma la yanfau malum wala banuna illa man ata llaha bi qalbin salim, ñande jawdi nafata ɓiɗɗo nafata sona gadduɗo Allah ɓerde hisde, ɓerde hisde
fa ɓernde nde ala mana surku billahi ala haasi dagal ala gañgu ala mawnikinare ƴeewa rende ɓernde ma nde kam hay sa aɗon ki rende faggudu aɗon ki rende cellal rende kam fimde ma nde to allah tabaraka wa taala duwoɗa en jeeno duwi en sa alah sallam heno duwade a'udu bi wajhi illahi alazim alladhi laysa shay'un a'zama minhu wa bi kalimati illahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir wa bi asma'i illahi alhusna kulliha ma alimtu minhu ma lam a'lam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara wena mon moli yeso allah mango ngo go ganduɗa hay hunde ɓuranno mawnude e konngude allah timmude ɗi ganduɗa juɗɗo e kefer ho wamana tabadi e inde allah moƴƴe de ko ganndumi hene komi anda hen ko moɗo mooli allah tabaraka wa taala e worde kala ko tagi beeri soko taga ko allah tagi ɗum e bone e bone kala ko tagi kala ko tagi kala ko tagi o amni o wonni oɗo duwaw ga ministére de l'islam moussa ene yamiri yo duwe nam duwu na waktu yoni duwuji ne keewi fiftani ko o tan woodi duwuji ani salah en paari birbil allahu ahad birbil falake birbil nas sene juuɗo wawata e pulaar yo allah dandu en kono an kay watanano hoorema ko tiiɗa wawa gaynude e an plus kadi hawrani sunnanir salah sallam bonna hen diine ma mbasa dañe baraji mbasa dañe mana cellal ma ene ñaagi allah tabaraka wa taala yo allah manan huncumana rafi wa ha laaɓa yo allah huncu rafi wa ha laaɓa yo allah manan dandu en dande men cellal ɓalli men to diineji meɗen ha subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.